Moye fuu ɗo be ko seynata ɗum, ɗo be haa hollata seyo mum. Ɓernde ɓii Aadama soɗitiraama e yiɗde rewɓe, ɓiɓɓe, jawle, mba'anteeɗi hawtaande gese. Gooto fuu ɗo yiɗi kuujeeji limtaaɗi ɗo, ɗo seyori be maaji, ɗo jaggana ɗi boo kempe njaggu. Ƴamtu hoore ma, deerɗam. Moy wardi be debbo ko ɓiɗɗo, maa boo njawdi duniyaaru? Moyjo maayi ɓe iri mo be man? Taa ɓuru yiɗugo, taa ɓuru jaggango huunde nde a accata nde haa duniya, a tawtataa nde haa laahira. Yiɗu Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, jaggunu mo boo kempe njaggu. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi'i, iimaanu gooto timmiditta sey to o ɓuri yiɗugo yam dow saaro maako be ɓikkoy maako be himɓe mawgal maɓɓe. Ma'ana, a laatataa muuminiijo sey to a ɓuri yiɗugo Annabiijo dow koo ɗume. Hooseere Uhudu yiɗi Annabiijo, Annabiijo saahi nde aljanna. Tuggere leɗɗe yiɗi Annabiijo, Annabiijo saahi nde aljanna. Yaa giɗo Annabiijo, Annabiijo wi'i ɗo wondi be giɗo mum. Haa Annabiijo woni fuu nyanndeere darngal, giɗo maako ɗo wondi be maako. Taa min woyta hadiisewol saahingol nder Sahihul Buhari, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi'i, kala goɗɗo mo maayi fuu, ɗum wardan be am haa nder yanaande goɗɗo man, ɗum ƴama mo, a anndi gorko ɗo na? Mo wi'i anndi Annabiijo, hisi, mo wi'i anndaa mo, yari bone. Mo yiɗaa Annabiijo haa duniya, o fotay o wi'a o anndi Annabiijo haa nder yanaande maako. Sakiraaɓe, min yiɗa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Lewru ndu Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam danya dari. Ɗume a waɗi ngam hollugo yiɗde e seyo be danyeego Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam? Kala nyanndeere altine fuu, Allah ɗo ɓamta yangada dow Abu Lahabi. Ngam ɗume? Ngam o holli seyo be danyeego Annabiijo nyanndeere man. Ɗum ƴami Annabiijo ko waɗi o suumata altine, o wi'i ngam nyaloomaare man o danya. Dala maa boo nayra noy a majjini nder lewru Rabiu Awwal ngam hollugo seyo be danyeego Annabiijo? Miskin'en noy a nyamni? Talaka'en noy a saahi? Malla a lumbindiri juuɗe ma, a jooɗi a yettataa Allah dow mo'ere nde o saahi ma, kayre woni Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mo yetti Allah, Allah mo'anan mo. Mo hufrani Allah, Allah yengitan mo. Allah am, min yetti ma nde a hokki amin dokkal ɓurdungal nder dokke, nulaaɗo ma ɓurduɗo nder nulaaɓe, Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pataakewol iwi haa Almadda Murtada Umar, gaajiyel mantooɓe hadarare Maulana Sheikh Baba Njawai radiyallahu ta'ala anhu, dow wallugo yiɗyiɗiraaɓe Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam seyo be daraago lewru Maulidi hitaandeere hikka 1442. Allah hollu en mawri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.